العنوان، مجمع حلقات الفاروق. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق. مع القرآن ترى العنوان، مجمع حلقات الفاروق، مجمع حلقات الفاروق. هو نور الجيل لخير سبيل، وكتاب الله ضياه دليل. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الخالدة، تحية المسلم لأخيه المسلم، وتحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة المشاهدون في كل مكان، فإن موضوعنا اليوم تدور حول التذكرة للموت، اعتمادا بكتاب أو اعتمادا بالأبيات لشيخ زين العابدين رحمه الله تبارك وتعالى، ألا وهي: ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. Haray musidɓe julɓe, en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en juuli e dow annabaajo makko on Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ɓaawo ɗum ɗon, mi hiwrori on hiwraango wonande julɓe ɓen ko aduna, hiwraango wonande julɓe ɓen ko laakara, woni yo jam e kisal yo wonu e dow mooɗon. Miɗo tori Allahu tabaraka wa ta'ala nde o waɗata kala wo konngol ngol anndanteede mo lan wowlude ɗo, yo taw ko sabu makko kanko Allahu jalla wa ala mi woni e wowlirde ngol ɗon konngol. Miɗo tori nde Allahu jalla wa ala ƴettata on, onon ɓe ɓanndanteeɗo mo hiɗon ndaarirde en e nokkeeli sertuɗi, o tawna on e ɓe o inni ɓen: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Ɓe ɓe anndanteeɗe ma, ɓe heɗitoto ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon, ɓe ƴetta, ɓe gollitira. Miɗo tori nde Allahu jalla wa ala waɗata on e ɓen ɗon. Haray musidɓe, muhadara men on hannde no yiilo e ko ko yowiti ko anndanteeɗe ma. فلا شك منه ولا بد منه لكل باب داخلها. Feere wo alaa ko maa ɗum. Feere wo feccere, feere wo alaa ko maa ɗum. Kala wo wonkil kañum kadi reway e muɗum. Maa ɗum لكل نفس داخلها. Kala wo wonkil reway e muɗum, ko ɗum woni mayde nden e anndintingol bani Aadama on e nokku ko fokkiti ton, ko honto o sutii. Immorde hiɗen ƴettude gimɗi ɗi anndanteeɗe ma hino yuɓɓiɗi, ɓee ɗo wiyeteeɓe Zeynul Abidin. Ɓe yuɓɓiɗi, ɗen anndi ko Alhasan bun Huseyn, ko o ko taaniraawo Alhasan bun Huseyn. Ɓe inna ma ɓe jamma Zeynul Abidin, kamɓe yuɓɓi ɗi gimɗi ɗo musidɓe. Ɓe inni ɗi: ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. Ɓe inni non gimɗi ɗin woni ليس الغريب. Haray ko nder ɗon wonɗen ngi ƴettude hannde. Mi hoolaaki en gaynee nde. Kono si tawi Allah on hoddiri en waawaali nde gaynude, la Allah si tawi Allah on fonti balɗe ɗen, en waaway heɓoyde ñalaande nde gayntoɗen ɗum ɗon, musidɓe julɓe. Ko en anndi tun, wondaneede ma ko ko wiyetee bani Aadam, neɗɗo on. Oo ɗoo no woodi piiji heewuɗi ɗi anndanteeɗe ma no fawii mo e daande, ɗi o duwa etogol wattangol yila. Woni nokku ko fokkiti ton, woni laakara. Ɗen anndi Allahu inni: فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Yooɓe Ko ɓuri moƴƴude e ko bani Adama yooɓoto ko ñalaande darngal, ko kulol Allahu tabaraka wa taala. Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Idan musidɓe, nokku ko fokkituɗen ton, ko ton woni nokku mo andanteɗema golle meɗen ɗen, ko ton woni ko weeɓitete e yeeso taguɗo tagoreji ɗin, ko woni Allahu subhanahu wa ta'ala. Musidɗo, ko honɗum heɓiliɗa e ngal ñallal ɗon? Ko mi andintine tun, o wiyeteɗo Iblis, hari ko rewaynoɗo Allahu tabaraka wa ta'ala moƴƴa non. Ko sabu bakkatu goto, Allah on raɗi Iblisa ko nder aljanna. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu illa Iblis, aba wastakbar, wa kana minal kafirin. On yi, Allah inni ko an yo Iblis, sujjan Adam. Iblisa sali, ɓay o salike Allahu jalla wa ala inni mo yaltu. Allahu tabaraka wa ta'ala inni ko an yo Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. An yo Adama, ɓay mi yaltini o neɗɗo mo jaɓaali ɗoftade, awa an yo Adama naatu ko aljanna, an e ɓeyngu ma, ɓeyngu man nden, hoɗon ton an yo Adam. Allah inni kono ko satti o non, wala taqraba hadhihi shajara. Ko satti o dey, hara on ɓataki ngal leggal ɗo sakko memon. Kono ko honɗum Allah humpiti en e suratu Taha, fa waswasa lahuma shaytan. Shaytan ari sowinsini ɓe ɗo ɗiɗo, woni bammen Adam, ko fi yon andu tun. Ɗon andi fulɓe ɓen inne goɗɗo no takkoro fello, sabu muusu ɓawo ngo o wondi. Ko wonde nge wowlude ɗum ɗo ko fi yen andu ko honto suttiɗen joni. En aray e yewtere nden. Joni, Iblisa ari, cuynani bammen Adam, wondanedema ayyo Adam, ɗa andi ko fi honɗum, Jomirawo haɗirma ngal leggal, o inni mi anda. O inni sa waɗi ɗum tun a heɓay, wa mulkun la yabla, a heɓay mulku ngu andantedema laamu, ngu andantedema ngu hiɗɗata, daiman kan wonta lanɗo on. Subhanallah, ɗum Allah o inni fa waswasahuma. Ay, o sowisini ɓe, wa dallahuma bi ghurur. O tindini ɓe, tawi koye hodugol ɓe, ko raɓɓiɗingol yumma men Hawwa, ɓe ati ñaamude leggal ngal, kamɓe ɓe ɓennoyi. Karama ko ɓe no inna, wo ko ɗum woni sabu si ɓeɗo sonnaɓe ɓe teddi, yo Allah won teddinɓe. Ko ɗum wonta sabu si ɓe fiiloto sak lewru wondude e muusendi, sabu ko yumma men Hawwa ñaamuno ngal ɗon leggal kan. Bammen Adam eɓɓi ñaamugol leggal ngal, ɓe addi haa ko daande ɗo, ko ɗum waɗi kala gorko kadi on yi'e kun ɗo, hara hikun towiti. Bammen Adam ɓay addi haa ɗo, kamɓe ɓe ɓennaano ɓe tuttiti. Ko sabu ɗum ɗon waɗi kala gorko kañum kadi ɗo juutitay seeɗa musiɓɓe. Ko honɗum Allah o inni ɓe? Ɓay ɓe ɗo kañum kadi yeddi Allah on e bakkatu gooto. Allah o inni ɓe honɗum? "Qulna ihbitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, faman tabi'a hudaya, fala yakhafu." Wonde nedema Allah inni ɓe kan, "Qulna ihbitu minha jami'an." An yo Adam, e ɓeyngu ma, yaltanelan ko aljanna. Mi haɗi on woto ñaamu leggal ngal, o ñaami, on waɗi bakkatu gootum, yaltanelan ko nder aljanna. An musiɗɗo, ko dolle bakkatuji jolo jogitiɗa, ɗo faala natoyde ko ɓe yaltina ɗon. Musiɗɗo andi ten, wonde nedem Allahu tabaraka wa ta'ala inni, "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, ala dhalika huwal khusranul mubin." Allah o inni ene, hiɗon andi ko hombo woni perduɗo? Wolaniɓe an yo Muhammad, ko hombo woni perduɗo? Ko on arɗo ñalande darngal. Wondude, "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah." Ko o arɗo ñalande darngal, perdini hoore makko, perdini yimɓe makko ɓen, hare ko ɓeɗo woni khayruɓe, musiɓɓe julɓe, ñalande darngal. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala yo dandu en perdugol ngal ɗo ñallal. Ko ɗum si annabajo on alayhi salatu wassalam, ɓe landi sahabaɓe ñande go, nelaɗo maaki ene yo sahabaɓe, "Atadruna manil muflis?" Ene, hiɗon andi ko hombo woni perduɗo? Qalu, "Al muflisu fina." Ɓe inni o, "Menen perduɗo ko amen, mo andantedema o, o ala barke ko perduɗo." Ɓay enen ko non wowlirten, mo ala ɗiwo ko huɗaɗo, marɗo ɗiwo ɓiɗɗo kaari on barki, o darni, o waɗi, o soodi oto, o jombi, o waɗi, o waɗi, ta tawi en yeggitino Okkeede jawdi ko jarrabuye, fanneede jawdi ko jarrabuye. Allahu tabaraka wa taala inni, "Fa amma al insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani." Amma no bani Adama on, si Allahu jalla wa ala neminimo, jonnimo ñamete, ko yo ɓantu konngol en, "Ha, Jomirawo on de no teddinilan, Jomirawo no yiɗilan, en bami barki." Subhanallah, Allah o inni non honɗum, "Wa amma idha mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani." Amma non, si Jomirawo on jarribike mo, ɗuyti alkise makko, ko yo innu min komi huɗaɗo, min komi jaasuɗo. Yimɓe ɓen fof kañum kadi tawtano inno ko huɗaɗo. Wono oya karamokojo yuɓɓiri no gimmi ɗin, o inni, "Annasu maalu ila man indahu maalu." Yimɓe ɓen oñike e on mo andantede mo hino mari jawdi. "Wa man la indahu maalu fa anhu nnasu qad maalu." E on mo ala jawdi, yimɓe ɓen no oñi, acci mo to sera. Ɓe inni honɗum, "Annasu dhahabu ila man indahu dhahabu." Yimɓe ɓe yehi e on marɗo kanŋe. Yimɓe ɓe yehi e on marɗo kanŋe. "Wa man la indahu dhahabu fa anhu nnasu qad dhahabu." On mo ala kanŋe, yimɓe ɓe yehi ɓe acci mo. Ɓe inni, "Annasu munfaddu ila man indahu fidda." Wondanede mo yimɓe ɓen, ɓe dogi ɓe yuppike, ɓe yehi e o mandantede ma hino mari kanŋe. Wondanede mo on mo ala kanŋe on, haala yimɓe ɓen fof honɗum, hiɓe dogi, hiɓe acci mo ɗon, yo musidɓe julɓe. Anditen no, nelaɗo mbayi landike ɓeɗo enen. "Atadruna manil muflis?" Hiɗon andi ko hombo woni perduɗo? Qalu, sahaba ɓen fof ɓanti konngol ɓe inni. Ɓe wi wonanede mo, "Al muflisu fina man la dirham lahu wala mata." Ko woni perduɗo e amen, menen ko men faami, ko on mo ala jawdi, ala boliwoy, ala galleji, ala hay hunde, ko on woni perduɗo ko amen, musidɓe julɓe. Nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maki wo wonde nedama, "Innal muflisu min ummati," mi humpita on, perduɗo on, khayruɗo on, wasiɗuɗo on, e mofte an ɗen, ko man ya'ti yawmal qiyamati, ko on arowo ñalande darngal. O addora bi salatin wa zakat wa siyamin, o addora julde, o addora korka, wa zakatin, o addora zakka, wa ya'ti wa qad shatama hadha, o ara ñalande darngal, taw mo yenni oɗo. Ɗon andi ñalande darngal, goɗɗo aroye ɗon, taw no jogiti baraji hewude musidɗo. O ara ha o fokkita yahugol, ndaaru dey, o lumbi sirat, o feƴƴi probléme darngal fof, o ara ha ko dambugal, o fokkita naatoygol ko aljanna. Allahu jalla wa ala ɓanta kongo inna, "Waqifuhum innahum mas'ulun." Darnanelam ɓe, ɓe ko landitateɓe, yo ɓe artuga. O fokkitunoɗo, townoɗo teppere nden, yo tippu ko aljanna, o yiltite ga, o landite hakkeji ko o duwa yimɓe kon. Ha ɗum ɗon baraji makko ɗi lanna, ɓe ƴetta bakkatuji ko jogino ko, ɓeydana mo, o ronde o naɓe yiite jahannam, sabu hakkeji yimɓe ko o ronditi. Ko ɗum nelaɗon ɗo makani ɓe ɗo wondanedama, ko on arɗo ñalande darngal, no addori julde buy, no addori korka buy, no addori zakka buy, tawa non honɗum, wa ya'ati wa qad shatama hadha. O ara non, tawa mo yennuno oɗo, hakke ko o toñuno kon, o ñowi oɗo, o yenni oɗo, o bonni oɗo golle, o bonni oɗo inde. Ɓaawo makko, ɗum ɗum fof sorte, o jonnite ɗum ɗon, yo musidɓe julɓe. Nelaɗo maaki o, honno, wa qadhafa hadha, tawi kañum kadi honɗum, himo hibbi ƴiƴan oɗo, himo yuwi kan oɗo, woni himo bonni inde oɗo, wa akala mala hadha, oɗo kañum kadi himo ñaami jawdi oɗo, himo tiryandi mo ñaami mo jawdi, ɗum ɗon kañum kadi ƴette, jonnite oɗo hakke makko on, ha on ɗon hetta, ha timma. Wa safaka dama hadha, tawa kañum kadi mo hibbi ƴiƴan oɗo, wa daraba hadha, tawa mo piino oɗo, imma ko agresseur o wonno e gollude, o yeeyi oyo doole, o piimo ha o jatti kun o jogitino, walla o toñumo tun, ɓay mo wawi mo, o piimo, ɗum ɗo fof ƴette, jonnite oɗo, musidɓe julɓe, wondanede mo honɗum, nelaɗo maki wo fa yu'ta hadha min hasanatihi, oɗo ƴette, yoɓitire moƴƴereji ko o jogino ko. Mo yennuno on, mo piyuno on, mo yuwuno on, mo hibbuno ƴiiƴan ɗan, gooto kala hetta hakkeeji muɗum. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki o, "Wa hadha min hasanatihi," oɗo kadi jonne baraaji ko jogitinoo ko, "fa in faniyat hasanatuhu," Nelaaɗo on maaki o wonneede mo si tawii non baraaji ko o yooɓinoo kon lanni wonde needama qabla an yuqda alayhi, ko adii nde oɗo ñaawete, tawa o gaynaali taw regirde programme ko anndanteede ma, himo ñawli kon, ƴiiƴan ko o bonni kon, mbuuɗi ko o ƴatti kon, ko feni oɗa kon, ko yenni oɗa kon, ko o dooli oɗa kon, tawa ɗum ɗo fof gaynaaka regileede. Alayhi salatu wassalam ɓe maaki o, "Ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi nnar." Ko yo ƴette bakkatuuji ɓee ɗo, dewte e dow makko. Ɓaawo ɗon kanko non o ƴette, o buge ko nde yiite jahannam. Musiɓɓe julɓe, ñalaande darngal, ɗon anndi ko honɗum bani Aadama on ɓuri faaleyde ton? Ko baraaji. Mi yewta on qissa gooto mo anndanteeɗo mo no hawni, wallah. Ko baabiraawo gooto wondunoo e sonnaaɓe makko ɓen ko aduna ɗo, ɓe non ɓe ɓe waalike ɓe maayi. Ñalaande darngal, Allahu tabaraka wa taala immina oɗo suka. On ɗon qissa, si mi faayaali himo ko Adwanu al Bayan li Muhammadul Amin Shinqiti. Qissa on no ton. Wondaneede ma, Allahu tabaraka wa taala immina oɗo. Inna mo kan yo bani Adam ar. Si o ari, Allahu jalla wa ala peesana mo baraaji ko addornoo ko. Si ɗum peesaama, har Allahu ndaarna mo tawa no heddoranii mo baraaji gootum ko hatta mo naatugol aljanna. Heɗoɗo musiɗɗo, ko baraaji gootum heddanii mo hade o naata aljanna. O inni Allahu habba lan, la marno ɓeynguure, sonnaaɓe rewɓe, mi yaha toon mi ndaara si mi heɓay kun gootum ɗon, mi timmintinoo, mi naata aljanna. O suka immo. Ko darngal. O jinda, o jinda, o jinda, haa o hayna, o hawra e ɓeyngu makko. O inna mo, "A annditi lan?" O inna, "Eey, mi annditii ma." O inna, "Ko min wonnoo honɗum ma ko aduna?" O inna, "Kan wonnoo moodibo an, yiɗunooɗo lan, yurminooɗo lan, teddinooɗo lan, accataano lan mi hola, accataano lan mi weele." Masha Allah, o inna, "Awa, jaaraama bus. Ɓay tun a qiritike moƴƴereeji ko anndanteeɗe mo lan wannayno ma ko aduna, miɗo toro ma. Baraaji gootun ni, lan iwri ko Allahu jooni, himo etanimmi, baraaji an ɗi no mankanimmi gootun pet, jonnan gootun kun ɗon, mi waawa timmintinaade, mi naata aljanna." Sonnaajo on inna mo koto, "Wallahi, si ko goɗɗum goo toynoɗon lan, mi jonnayno, kono miɗo huli jonnugol on kun baraaji gootun ɗon, min kadi hara ko kun ɗon wonta sabu mi naataali aljanna." O inna, "Ella alaa, habbo mi yaha mi ɗaɓɓita ɓiɓɓe am ɓen." O jinna kadi haa o hawra e ɓiɗɗo makko gooto. O inna, "Ene kaarijo, a annditi lan?" O inni, "Mi annditi on. Ko onon wonnoo baaben am, yiɗunooɓe lan, yurminnooɓe lan, dankotonooɓe lan, accataano lan mi hola, accataano lan mi weele." O inna, "A jaaraama. A qiritike moƴƴereeji ɗin hakkundeeji meɗen ko aduna. Miɗo iwri ko Allahu tabaraka wa taala, himo peesanimmi, baraaji an no mankanimmi gootum, haɗi mi naata aljanna. Miɗo toro ma ya okkan kun gootun ɗon, mi timmintino fii yo mi naatu aljanna, mi torike ma." Paykun kun inna, "Baaba, si tawiino na ɗum ɗo wonnoo ko torinoɗon lan, wallahi mi jonnayno, kono miɗo huli on jonnugol baraaji gootun kun, min kadi hara ko ɗum ɗon wonta sabu haa on togi ronka naatde aljanna. Baaba, mi waawataa o jonnude." Mawɗo o yaha, o ronde, o ukke ko nde yiite jahannam. Ayi. Ayi ka. Idan, ñalaande darngal ko honɗum faalen ton? Baraaji. Ndaaren non jooni ɓee ɗoo, ko honɗum ɓe addani en? E woni Zeynul Abidin. Kono annditen tun, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki o, "Akthiru min dhikri hadhimil lazzat." Hebbine ko anndititon hakkundeeji mooɗon. Hebbine ko anndintinton hakkundeeji mooɗon ko ko darnata tuuyooji. Hari lan faalaa jombude, walla mi jombino haa e saa'i dartike. Nelaaɗo maaki, hebbine ko anndintinton hakkundeeji mooɗon ndee ɗoo mayde. Annditen oya neɗɗo mo anndanteeɗo ma, ceernojo gooto yuɓɓi gimi. O maaki wo wondaneede ma, "Jama'u wa lam ya'kulu, dhara'u wa lam yahsudu, bana'u wa lam yaskunu, wa ma ammaru min manzilihim dhalla khawiya, wa lam yakhruju illa bi qutnin wa khirqatin." O wi wo wondaneede ma bani Adama on. Oo ɗoo dey, bana'u, o darni galleeji, Walam yaskunu, o hoɗaali e galle ko o darnuno kon. O yangike duuɓi, o heɓi galle, o honno, o heɓi galle. Ɓay non o darni galle ɗen, haa e saa'i tun musiɗɗo, o waali, o maayi, woni bana o, walam yaskunu, ɓe darni galleeji, ɓe hoɗaali, o inni wo wonde needama. Bal qata'u thiyaba, walam yalbasu, o caƴi conci, o ɓornaaki, o ƴetti conci makko ɗin, o naɓi ko ñowoowo, yo ñowan mo, ɗo e o ɗo gaynude, o ɓornaaki ɗii ɗo conci makko, yo musiɗɗo julɗo. O inni wo honɗum? Zara'u walam yahsudu, o ɗo dey, o remi remuruuji, haa moƴƴi, maaro kon sawti, foññe kon fuɗi, ɗum laɓaama, masha Allah, ko wiyetee ɗum ɓenndi, heddi, tootingol eggina, adda ko galle, o ɗo waalo o maaya, woni zara'u walam yahsudu. O wi o wonde needema, wa ma ammaru min manzilihim dhalla khawiya. Kala wo ko o cuɗinno, o labinno e galle makko ɗen wonti saabeere. Wallahi, wa ma ankum hadha bi ba'id. Ɗum ɗo woɗɗa en. Ndaaren ka meɗen hannde Lagine, en yahay nokkeeli goo, wiyen ko woɓɓe honno ɗo, honto ɓe woni, ɓe maayiino, ɗum wonti saabeere. Ɗa kadi woni saabeere, ɗa kadi woni saabeere. Kan lam taghnaw fiha bil ams. A innay hari hanki, yimɓe alaano ɗo, musiɓɓe julɓe. Honto ɓe woni? Enen, ko naɓi ɓen kon ɗum accete. A ɓurɓe moƴƴude si heddiɗa. A ɓurɓe bandiyaagal si heddiɗa. Ko honɗum ɓurɗa ɓe haa heddiɗa? Ko waktu ma on yonaali taw. Awa gollu ɗo e waktu ma on yonude. Wa illa wallahi satandam anin say. Ɓee ɗo karamokooɓe, ɓe maaki wo wonde needema, laysa al gharib, gharib Sami wal Yamani. Se ndaari, ɓe fuɗɗani en wonde needema, laataaki tuŋarankeejo on, ko tuŋarankeejo neɗɗo mo anndaaka Sham, anndaaka nokku wiyeteeɗo Yaman. Woni, wonaali neɗɗo mo nanta innde, mo anndaaka on, ko on woni tuŋarankeejo on. Ɓe maaki, inna ghariba gharibul lahdi wal kafani. Ɗo anndi ko hombo woni tuŋarankeejo on tigi? Ko tuŋarankeejo mo anndanteede ma, o waɗaama e kasange, ɓaawo ɗon o ukkaama e nder kaburu ko lahdi nder ton. En anndi ko woni lahdi, ko en udditu leydi ndin, feere ndi haa lugga ley, asitiren ko hella qibla, fure on ukke ton, birkiije ɗen walline ɓaawo makko, leydi ndin wallintine ɗon, ko ɗum woni honɗum? Ko ko wiyetee allahdu. Ɓe maaki no wonneede mo ko on ɗon woni tuŋarankeejo on. Ɓe inni, innal ghariba lahu haqqun li ghurbatihi alal muqimina fil awtani was sakani. Wonde neede mo oo ɗo tuŋarankeejo dey, no woodani mo haqqeeji ko duwa. Jonnituɗo ɓee ɗo ñiiɓuɓe ɗii ɗo nokkeeli anndanteeɗe makko hoɗaaɗi. Ɓe maaki, wala tanharanna ghariban hala ghurbatihi, ad-dunya yanharhu bi-dhulli wal mihani. Ko ɗum si Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki no wo wonde neede ma, kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiri sabil. Ayo bani Adam, jogitor aduna on wo toŋerankeejo, maa ɗum wo wonɗo e yaltude laawol tun feƴƴa. Woni wata aru, ira ko aduna ɗo peɗa. Wata sikku ko ɗo woni ko luttata. Ya ƴettu aduna on waɗa laawol yaarungol. Se ndaari ɓee ɗo wiyeteeɓe imam, ɓe addi ɗum ko Riyadu Salihin. Ɓe maaki wo wonde neede ma, inna lillahi ibadan futana, tallaqu dunya wa khafu fitana, nadharu fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watanan, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Imam An-Nawawi, ɓe maaki wo wonde neede ma, no woodani Allahu tabaraka wa taala jeyaaɓe ƴoƴuɓe, marɓe hakkil, woni inna lillahi ibadan futana. Ɓe maaki wo tallaqu dunya wa khafu fitana. Ɓee ɗo ɓe acciti aduna o, ɓe huri problemji e fitnaaji aduna o. Ɓee ɗo tallaqu dunya wa khafu fitana. Ɓe maaki wo, ɓe ɓe ndaari aduna on. Falamma alimu annaha laysa li hayyin watanan. Tuma nde ɓe ndaari aduna o, ɓe taski, ɓe wattani yila, ɓe faami wonde neede ma, wuuruɗo on jaka wonaa ɗo woni ko hoɗata, wonaa ɗo o luttata. Ko honɗum ɓe waɗi? Wattakhadhu salihal a'mali. Ɓe ƴetti joni golleji maɓɓe moƴƴuɗi ɗin, ɓe waɗi ɗum no joni honno sufanan laana. Ɓe waɗɗi kan laana joni. Ɓe ƴetti golle moƴƴuɗe ɗen, waɗi ka laana fii yo ɓe yottor lumbugol maayo ngo, musidɓe julɓe. Wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna. Ko ɓe woni jeyaaɓe ƴoƴuɓe ɓen. Ɓe maakino, "La tanharanna ghariban hala ghurbatihi." Wata a ñaaƴan, wata a ñaaɗan tuŋarankeejo saanga nde anndanteeɗe mo ko e tuŋarankal yaagal makko woni ko fewndi. Ko waɗi, "Ad-dahru yanharhu bi-dhulli wal mihani." Aduna on jaasinay mo, jaasinira mo, wondaneede mo e jaasingol mo e jarrabuyeeje kañum kadi. Ɓe maaki, "Safari ba'idun wa zadi lan yuballighani, wa quwwati da'ufat wal mawtu yatlubuni." Ɓe maaki, "O setewu angun, min bani Adam ko mi fokkiti ton, setewu angun no woɗɗi haa ko laakara mi suti. To tawi non njooɓa ko mi jogiti kon, ko mi yooɓoto, ko mi naɓolo laakara, ɗum ɗon yonata." Ko waɗi laakara, ko baraaji moƴƴi woni ko lannda ton. E hinole min ko mi fewni, ko min ko mi fewndi ɗon, ko mi jogiti kon wonaali hino yona. Ɓe maaki, "Wali baqaya dhunubin lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani." Wondaneede mo lammari bakkatuuji ɗi anndanteeɗe mo min tigi mi anndaa no ɗi foti, to tawi non Allahu no anndi ɗi. Kanko Allahu tabaraka wa taala mo anndi ɗi mi golluno ko suuɗi, ɗi mi golluno ko feeñi. Ko ɗum si Allahu tabaraka wa taala inni, ko wonɗon gollude kon fof, ahsahu Allahu wa nasuhu. Kanko Allahu jalla wa ala himo windi ko yahannoɗa jiwon oya kon, ahsahu Allahu. Ko fimunoɗa kon, ahsahu Allahu. Ko wujjunoɗa kon, ahsahu Allahu. Ko janfinoɗa kon, ahsahu Allahu. O mo warnoɗa, ahsahu Allahu. O mo feetinnoɗa, ahsahu Allahu. Bakkatu mo waɗnoɗa o, sikkuɗa ko an tun woni ɗon, hay gooto reenaama, ahsahu Allahu. Allahu tabaraka wa taala no windi ɗum, an wa nasuhu, ɓe yeggiti ɗum kamɓe, musidɓe julɓe. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Allahu tabaraka wa taala o wonaali ko welsindiiɗo ko wonɗon e gollude kon. Wa inna alaykum la hafidin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Hino e mooɗon malaykaaɓe ɓe anndanteede ma ko reenayɓe on, hiɓe winda kala wo ko wanɗon. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kala wo konngol yaltungol e bani Adam, malaykaaɓe ɓen no ɗon, oya ko junngo ñaamo, oya ko junngo ñano, hiɓe winda tun, hiɓe winda tun, hiɓe winda tun, tawa non an a yeggitiino. Ɗum non ɓe maaki wo wondaneede mo, hee, ma ahmala Allahu anni haythu amhalani, wa qad tamadaytu fi dhanbi wa yasturuni. Ɓe maaki, e, alaa ko ɓuri lan yurmeede. Alaa ko ɓuri lan yurmeede haa hewti Allahu tabaraka wa taala. Saanga nde anndanteede Allahu tabaraka wa taala nennitii lan, miɗo waɗa bakkaatu ton. Kanko Allahu jalla wa ala, himo nennito tanammi, tawi non lan duumi e waɗugol oo ɗoo bakkaatu. Kanko Allahu jalla wa ala, wa yasturuni, himo surrammi tun kanko. Ɓe maaki wo wondaneede mo, tamurru sa'atu ayyami bila nadamin, wala buka'in, wala khawfin, wala hazani. Wondaneede mo no feƴƴude waktuuji leereeji an ɗin. Subhanallah. Ndaare ko Maqsuratu ibnu Durayd. Ɓe maaki wo wondaneede mo, innal jadidayni idha mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila. Wondaneede mo jemma e ñalorma kesi ɗin ɗiɗi, si ɗi rewi e dow huunde, feƴƴi ɗum ɗon, wondaneede mo wattay nde ɗo huunde ko hiɗɗiɗi. Ndaaru, sonnaajo ma mo jombuɗa on, ñande jombuɗa mo ari, premier jour on, o ko hittata ma ɗon kon, sa ndaari si jemma ari, weetiti kadi, ɗuytoto. Jemma kadi ara, weeta kadi ɗuyto. Portable ma on non, oto ma on non, galle ma ɗen non, kala wo ko jogitiɗa, si jemma e ñalawma rewi tun e dow muɗum, anndu hiɗɗiɗe woni. Innal jadidayni, no kesi ɗin ɗiɗi, idha mastawlaya ala jadidin, si yehi haa hefti e dow huunde hesɗunde, adnayahu lil bila, ɓannay nden non huunde e hiɗɗuwal, musidɓe julɓe. Ko ɗum ɓeeɗo ɓe maaki wo wondaneede ma, hino feƴƴude waktuuji an ɗin no yaha tun, to tawi mi ala e ninsude, mi ala e wullude, mi ala e hulude, mi ala e sunaade, wonde neede ma dey ɗum ɗo feƴƴiri lan, tawi mi ala rewde e Allahu tabaraka wa taala wano haaniri non. Ɗum ɓe maaki wo, "Ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa aynullahi tanzuruni." Ko mi woni o mo anndanteede ma, miɗo udda dambuɗe suudu ndun, hara miɗo tinno, miɗo yacco e dow ombugol dambuɗe ɗen, e dow waɗugol lan bakkatuuji. To tawi feendo nde mi woni e waɗde bakkatu on, gite Allahu tabaraka wa taala ɗen hino cikki e dow an, no ndaranmi. Ɓe inni, "He ya dhallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat, ya hasratan baqiyat fil qalbi tuhriquni." Ɓe inni, "Emba yo mortande an, nde anndanteɗe mo no heddi ko ɓernde an." Subhanallah. Ala ko ɓuri bonde nde moko ba jooɗo inna. No on, onon, haɗa wata fijude. Min sukayagal an, mi addi deno rewɓe ɗiɗo. Subhanallah. Ko ɗum ɓeya maaki o ko ta iya maɓɓe Abi Ishaq al-Irberi. Ɓe inni, "Wa aqbahu minhu shaykhun qad tafatta." Ko ɓuri bonde, ko ɓuri kaanude, ko nde moko ba watta hoore mum suka. Shaykhun qad tafatta. Ko nde mawɗo watti hoore mum honɗum suka. Ko ɗum ɓeɗo ɓe maaki wo wonde nedama. Ko ɗum waɗi bani Adama o wata jooɗo fillitagol yeeso ɓiɓɓe ma, taaniraaɓe ma, bakkatuuji ma feƴƴunooɗi. No onon o waawataano. Minen min fiimideno ɗi joyi. Subhanallah, nani haala ma. Ɗo e fiimidude ɗi joyi. Ma ɗum honno, on tigi heɓayno dooji 10. Kala o haala ko wonɗa e mabbinde ɗon, ɗum no haalana bani Adama o, nde o fillitoto bakkatuuji feƴƴuɗi e yeeso hay e gooto, wona hay e kanko. Ko waɗɗimo kam, ko yo annditu o ninsa. Ɗum ɓeɗo ɓe maaki o, e mortande an. Nde anndanteɗe mo windanoma nde mi waɗa ɗum, tawi miɗo welsindi. Tawi noon ɗum yehino, kayɗiji ɗi windanoma ha yehino ko Allahu tabaraka wa taala ɓe inni, e ninse an. Heddi ɗum ko nder ɓernde an, ko anndanteɗe ma si mi annditi ɗum ton, sunnelan ɓernde nden woni tuhriquni, sunnelan ɓernde nden ɗum ɗon ninsinanmi. Ɓe inni, "Da'ani anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u dahra bitadhkiri wal hadani." Ko an yo bani Adam, ɓe inni, "Accitan, mi wulla e dow wonkilankin, mi noddaki, accitan mi sela, mi taƴa ko kala wo ko yowndiri aduna, mi taƴira ɗum ɗon e annditugol, e sunagol, wonde neɗɗo mo mi anndita e nokku ko mi suti to." Ɓe maaki, "Da anka, da anka, ya man kana ya'dhuluni, law kunta ta'lamu ma biya kunta ta'dhuruni." Ɓe maaki, "Accu, ko an yo wownoɗo lan e felude. Accu, ko an yo oɗo neɗɗo mo anndanteɗe ma ko felugol lan tun woni golle maɗa." Ɓe maaki, "Ko an yo bani Adama, accu felugol lan. Wonde neɗɗo mo noon si tawino noon a anndino feendo ɗo, ko mi fewndanino lan, wonde neɗɗo mo dey a accayno hannde e felugol lan." "Da'ani asuhu dumu'an lan qita'a laha, fa hal asa abratun minha tukhallisuni." O inni, "Accan mi wulla. Hannde, accan mi wulla e dow bakkatuuji an ɗin. Accitan mi wulla. Hawnaaki si mi wulli, gonɗol gooto si yalti, Allahu tabaraka wa taala ndaara sabu kon ko mi wulli ɗon, Allahu tabaraka wa taala yurme lan, yaafano lan sabu ɗum ɗon." Ɓe maaki o wonde neɗɗo ma, "Ka anni bayna tilka al ahli muntarihan ala al firashi wa aydihim tuqallibuni." Ɓe inni no wonde neɗɗo ma noon si ari no ha on tigi fokkiti e maayugol. "Ka anni," a inne noon min, "bayna al ahli," hakkunde ko ɓeynguure an, "muntarihan," miɗo buga. Ndaaru musiɗɗo, danki ma, ki sooduɗaa ki, suudu ma ndu ɗanuɗaa ndun, daraare ma nde sooduɗaa nden, mbajjuure ma nde sooduɗaa nden, ñande fokkituɗaa waalugol maayugol, ñande fokkituɗaa fii waalugol maaya, ko ɓe ƴettu fo, ɓe jippina ma ko danki. Musiɗɗo ndaaru, ɓe yaltina ma ko suudu, ɓe ndaara cuuɗum ɓurkun kaano ko ɗon ɓe walinta ma. Ɗum oɗo non inni o, ka anni a inne min, hakkunde ɓeynguure an nden, ɓe bugi lan sera to, e dow danku, tawi noon juuɗe maɓɓe ɗen no yiltanmi, no wayitanmi. O inni noon, "Wa qad tajamma hawli man yanuhu wa man yabki alayya wa yan'ani wa yandubuni." Wonde neɗɗo mo dey mooɓitike an, ɓiɓɓe am ɓen, Woɓɓe no wullanmi, woɓɓe no luukanmi, woɓɓe kañum kadi hino ewanmi. Ɓe hino aani, gooto kala e ɓee ɗoo fow hino e annde muuɗum, hino aani tun. Ko ɗum si ɓe maaki wo wonde neede ma, wa qad ataw bi tabibin kay yu'alijani, wa lam ara tibba hadha al yawma yanfa'uni. Ɓay non mi waalike e dow kundankun an. Ɓee ɗoo non ɓe addi dokteejo fii yo ñawndan. Min tigi mi yi'i, mi faami. Wa lam ara tibba hadha al yawma yanfa'uni. Mi yi'aali dokteejo hannde no waawa mi wallitaade ɗoo hay e huunde. Ɗum si Allah on innitoo wonde neede ma. Wa zanna annahu al firaq. Kanko tigi o fellita wonde neede ma o maaye woni, wattaffati saqu bissaq. On anndi bani Aadama on, si o fewndike kanko nde o maayata, kanko yash'ur, o so'ay, ala annahu, wonde neede ma e kanko, ala nihaya, o fewndike ko nokku sakkitorde ɗo, woni o hewti ko gare voiture. Ɓe maaki, wastadda naz'i, wa sara al mawtu yajzibuha min kulli irqin bila rifqin wala hawani. O wonde neede ma non fewndo ɗo no hewtaniino lan. Wastadda, tiiɗi non, naz'i, pooɗugol lan ruuhu on, jooni non tiiɗi non haa non e malaykaaɓe ɓen. Wastadda, tiiɗi, naz'i, ko ɓe woni pooɗude ruuhu on, ɗon annde lan inni wan nazi'ati gharqa, mi wondiri e ɓen malaykaaɓe wippitayɓe pittaali heeferaaɓe ɓen, gharqan, hattiɗe wippitugol, ɓe inni non honɗum? Wastadda naz'i, tiiɗi non wippitugol ɓee ɗoo ruuhu on, al mawtu, wastadda naz'i, wa sara al mawtu yajzibuha. Jooni non wonde neede ma non tiiɗi wippitugol wonkii kin, wonti jooni mayde nden hino wippita wonkii kin e kala woo e ɓanndu an ndun, ko aldaa e doy, ko aldaa e yurmeende, hiɓe ƴetta tun ko ɓuri e yaawude. Wono wastakhraja ruha minni fi tagharghuriha, wa sara mariran hina ghargharani, wa sara riqi mariran hina ghargharani. O inni wo wonde neede ma, ruuhu on yaltina ko ɓanndu an saanga nde mi woni e hirande mayde. Oo ɗoo ruuhu o yaltina ko ɓanndu an. Ɓaawo ɗon anndanteede ma, wontii jooni tuutaaji an ɗe mi tuttaynoo ɗen hanki, tawa hiɗe welanimmi, wontii jooni koko haaɗi. Wa sara riqi mariran hina ghargharani, woni saanga nde anndanteede ma, mayde nden, mi fuɗɗike hirande mayde. Ɗen anndi Nelaaɗo maaki, "Inna Allaha la yaqbalu tawbatul abd ma lam yugharghir." Allahu tabaraka wa ta'ala o jaɓanay tuubuubuyee bani Aadama on, fondaneede mo hiraari hirande mayde. O inni non ɗen anndi wonɗo e mayde. Hannde kadi kanko alaa henndu iwayndu ko yaasi naata. Ɗon anndi bani Aadama ko ɗiɗi mari. No mari henndu arooru. O gollitira ɓanndu, gollitira, ɓaawo no ɓanndu ndu jonnira. Haray hannde kadi kanko, ndu henndu arooru ko yaasi, o alaa ndu. Hannde kadi o waawataa foofude poota ni. O alaa ɗum no hannde kadi. Hannde kadi ko jogiti ko henndu yaltayno ni tun. Hannde kadi, musiɓɓe, kanko ko ɗum ɗo o woni ko heddori. Ɓay non ko ɗum ɗo woni ko heddori, ɓee ɗo ɓe maaki wo wonde neede ma saanga ɗon. Tuutaaji an ɗen wonta jooni koko haaɗi saanga nde anndanteede ma mayde an ari fokkitangol lan ko hirangol lan. Ɓe maaki non ɓay non mi waalike mi maayi. Wa ghammaduni wa rahal kullu wansarafu ba'da al iyasi wa jaddu fi shiral kafani. Ɓaawo nde ɓe ndaari ɓe felliti mi maayi, ɓe ƴetti linsere waanaare ɓe buumimmi. Ɓaawo ɗon ɓee ɗo ɓe yehi soodugol ko ko wiyetee alkafan, woni wattugol lan e ka sannge. Wa qama man kana hibba nnasi fi ajalin nahwa al-mughassal ya'tini yughassiluni. Wo immi, darti, o ɓurnooɗo lan yiɗude e ɓeynguure an nden, o ɓurɗo lan yiɗude e ɓeynguure an nden, o immi kisan, tawi hino hawji, himo yaha ɗaɓɓa lootoowo fii yo aru lootan mi. Wa qala ya qawmi nabghi ghasilan hadhiqa. hurran adiban ariban arifan fatini. O inna, e yo yimɓe, e mon yo yimɓe an, miɗo ɗaɓɓude waawuɗo lootude moƴƴa, hara ko ƴoƴuɗo, annduɗo no fure lootirte, filti fartanniiɗo, wawɗo jogitaade wunduko muɗum, o ara lootanammi o fure ɗo ni. O inni, fa ja'ani rajulun minhum fa jarradani, wonde neede ma ari e an gorko jeyaaɗo e maɓɓe, o ɓoorimmi conci an ɗin fof. Mina thiyabi wa a'rani wa afradani, o ɗo o ari, o ɓoorimmi e conci ɗin, o waɗimmi ko mi telɗuɗo. Ndaaru musiɗɗo julɗo, conci ma ɗi ɓorniɗaa ɗin, ñande waalotoɗaa maaya, na an jeeɗi. Conci ma ɗi waaliduɗaa mayɗaa ɗin, hay arɓe ɓen lootugol ma, ɓe inna ko ɓe rew reweteeɗo ɗon fof, hara ɓe seekaali ɗi, ko waɗi conci ɗi, o wona an jeeɗi, ko ronooɓe ɓen jeeɗi, ene musiɗɗo. Ko jawdi ronooɓe ɓuran ma, idii ma jawdi ma. Ɗa anndi jawdi ma ni ko ndi woni hondi, ko ndi ndi ardinɗaa laakara. Ɗa anndi jawdi yimɓe ma ɓen ko hondi, ko ndi ndi accuɗaa ɗo laakara. Ƴettu jawdi ko jogitiɗaa ko fof, mooɓa, mooɓa, mooɓa. Yahsabu anna malahu akhlada. Honno, yahsabu anna malahu akhlada, kalla layunbadhanna fil hutama. Woni alladhi jama'a malan jamil. On mo anndanteede ma, jama'a malan wa addada, mooɓindiri jawle heewuɗe himo konta, yahsabu anna malahu akhlada, himo sikka wonde neede ma jawdi ko jogitii kon, ɗum ɗon waaway mo luttinde e ngurndan, ɗum ɗon waawataa mo luttinde e ngurndan, ko an yo musiɗɗo. Ɗum ɗon waawataa mo luttinde e ngurndan. Ɗum ɓee ɗoo ɓe maaki wo wonde neede ma ari e an gorko, jiyaaɗo e maɓɓe, o ɓoorimmi conci an ɗin fow, o waɗi lan telɗuɗo, o waɗi lan wano mi arino, o waɗi lan wano mi arino non aduna, mi ɓornaaki hay e huunde. Wa awda'uni alal alwahi muntarihan, wa sara fawqi kharirul ma'i yunzifuni. Ɓee ɗoo ɓay ɓe ari, ɓe wallinimmi e dow alluuje, woni e dow leggal feccere, woni peccal leggal juutungal, tawi ɓe bugii lan sero to. Wa sara fawqi kharirul ma'i yunzifuni. Wonti jooni dow an sore sore ndiyan ɗan, ko ɓe woni lan lootude kon, hino wiccammi, hino ara ton. O inni wo askabal ma'a min fawqi wa ghassalani ghuslan thalathan wa nadal qawma bil kafani. O ɗoo ɓay o ari, himo lootirammi tati tati, himo juura e dow an lootirammi tati tati. Ɓay o gayni, o noddi yimɓe ɓen, o inni, "Aree mi gayni looteede, wattee mo e nder kasange." Wa nadal qawma bil kafani. O inni, "Wa albasuni thiyaban la kimama laha." Ɓe ɓornimmi conci ko anndanteede ma, daande dolokke alaa e on ɗon kompule. Wa sara zadi hanuti hina hannatani. Wonti jooni, njooɓaari an ndin, ko mi yooɓotoo laakara, ko parfum on e hottolla on, saanga nde anndanteede ma, o waɗanii lan uurugol ngol parfum on, hannde kala ko ɗum ɗoo woni ko mi yooɓotoo laakara. Ko ɗum o, ɗon anndi ko ɗum oya yuɓɓunoo to. O inni, "Walam yakhruju illa bi qutnin wa khirqatin." Ɓe yaltilaari ko galleeji maɓɓe, si wonaa hottolla. Ko ɗum tun woni ko ɓe yaltiri e galleeji maɓɓe ɗin. Wa albasuni thiyaban la kimama laha, wa sara zadi hanuti hina hannatani. Wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafan ala rahilin bila zadin yuballighuni. Ɓe yaltini lan e aduna, saanga nde anndanteede ma mi alaa njooɓa kono yottinammi. E ninse an, emba mi ninsi. Hara musiɓɓe, ɗen waawi udditude antenne on, inchallah jalla wa ala, yere kala faalaaɓe noddude, imma on tigi ko yo lanndito ko yoɓɗen ɗo kon, on tigi no waawi lannditaade, si ɗen anndi, jaaboɗen. Maa ɗum on tigi goɗɗum ngo jogitii ko faalaa lanndaade ko yowndiri ko nde diina, yeru wo ko annduɗen e muɗum, jaabotoɗen, wa laysa min babil iftahil fatwa. Haray noon kala wo ko en annda kañum kadi Allah inni, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Kadi, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Wata a daro e wowlugol ka alana gandal, wonde neede ma kañum kadi so on annda, lande karamokooɓe ɓen, yeru wo ko tawi en annda, en naatata e jaabagol ɗum ɗon. Jooni noon haray antenne on udditaama, ɓe affiché ɗon, kala faalaaɗo noddude e numéro men wowɗo on. Haray no waawi noddude, inchallah jalla wa ala, e 78 116 82. Naam, haray on tigi no waawi ɗon noddude. Ɓe maaki wo wondaneede ma, wa qaddamuni ila al mihrabi wansarafu khalfa al imami fa salla thumma wadda'ani. Hande kadi noon ɓay mi waalike mi maayi, ko honɗum ɓee ɗoo waɗi? Ɓe addimmi ko mihraabu, ko fure on juuletee ɗon. Ɓe yehi ɓaawo imaamu on, ɓe saffini ɓee ɗoo yimɓe am fow, ɓe waynitii, ɓe accimmi ɗon. O inni, "Sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamuni." Ɓee yimɓe am, ɓe juuli e dow am julde nde anndanteede ma sujjantaake ko koppi. Julde nde anndanteede ma sujjantaake ko leydi. Ɓe waɗiraali ɗum ɗo si wonaa fii yo Allahu tabaraka wa ta'ala yurme lan. Woni la'alla Allaha yarhamuni, fii yo Allahu tabaraka wa ta'ala yurme lan. Wa anzaluni ila qabri ala mahalin wa qaddamu wahidan minhum yulahhiduni. Ɓee ɗoo ɓe jippinimmi ko dow qaburu an, e hoore doy doy ɓe jippinammi ko qaburu an. Ɓe ardini gooto e maɓɓe, kono waɗanmi lahdi, oo ɗoo kono surranmi. Wa kashafa thawba an wajhi liyanzurani, wa askaba dam'a min aynayhi aghraqani. Ɓay oo ɗoo okki lan ko nder qaburu, o ñorti linsere nden, o ndaari yeeso an ngon, fii yo ndaaran ndaarɗe sakkitiiɗe. Ɓay o ndaari lan, o wulli, wo mi faami oo ɗoo, o wullaali hoore makko, ko min o woni e wullude. On tumaasi oo ɗoo ko honɗum inni? Fa qama muhtariman bil azmi mustalima wa saffafa labana min fawqi wa faraqani. O immi o dari, tawi mo wondi e makko bankaaku, himo felliti wondaneede makko ɓe yamiri mo kon, o waɗi no wi'iraa non. O immo o saffina birkiije ɗen e hoore an, min fawqi, ɓaawo ɗon kadi wa faraqani, o yaha o accammi ɗon. Wa qala hillu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min arrahmani dhil minani. O inna haray yuppe e dow makko mbullaari. Wattine o fure mooɗon mbullaari. Hande kañum kadi immon ɗaɓɓon baraaji e ƴettugol leydi watton e dow musiɗɗo mon o. Hande kadi wonti jooni an, a wonti ɗaɓɓirɗum baraaji. Nde goɗɗo nokkata juuɗe mum leydi laabi tati, dewta e dow ma, hande kañum kadi ɗum ɗon ko baraaji on tigi ɗaɓɓata. Yi'a kisan yimɓe ɓen no hawjana gooto kala ko ma heɓa juuɗe tati nokka ɗum dewtaɗe e dow ma. Ɓe eto hara fii ma hay huunde yaltitaali ko yaasi musiɗɗo. Ene ɗon nde ñande, ɗa anndi ko honɗum woni ko heddorta ɗon? Ko golle ma ɗen. Wallahi ko golle ma ɗen woni ko heddorta ɗon. Ko nden ñande Allahu innata ma, "Abdi, dhahabu wa tarakuka. Ayna alladhina wada'uka? Walaw dhallu ma'aka ma nafa'uka." E jeyaaɗo an, honto ɓe waɗuɓe ma ɗo? Ɓe yehi ɓe accii ma. Ene, koko leydi ɗo woni ko ɓe wallin ma? Allahu inni hay si ɓe heddino ɗo, ɓe nafataano ma. Walaw dhallu ma'aka ma nafa'uka. Wa qala hillu alayhi turaba waghtanimu. O maaki fi dhulumatil qabri la ummun hunaka wala abun shafiqun wala akhun yu'annisuni. Ɓe acci me niwre qabru ko andanteɗe ma. Alaa ton baaba, alaa ton neene, alaa ton musiɗɗo, kono ittanmi wula woni min tun hande e golle an ko qabru an ko mi telɗuɗo. Ɓe maaki, ɗen anndi ko ɗum oya yuɓɓuno. O inni wo wondaneede ma. Idha ma qala li rabbi ama stahyayta ta'sini, fa kayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini. Usalli nafsa bil amali min hinin ila hini, wa ansa ma wara al maut madha ba'du takfini. Wondaneede ma, si tawi idha ma qala li rabbi, si joomi an wi'onoyi lan ñalaande darngal, ene jeyaaɗo, ama stahyayta ta'sini, ene a hersaano Nde wonɗa ko aduna hiɗa yeddanmi. Jemma e ñalawma ko bakkatuji ma ɗi wonɗa lan addande. Ene a hersa ɗum ɗon. O inni, "Fa kayfa ujibu ya wayhi?" E ko honno mi jaaboto ɗum ɗon, emba bone an e ni? Se an. O inni, "Wa man dha sawfa yahmini?" Ko hombo woni ɗo hande kono dandan me ɗe ɗo lette? Hay e goto ala. "Man dha sawfa yahmini?" O inni, "Usalli nafsa bil amali min hinin ila hini." Miɗo jonna tun wonkilankin yelaji, waktu ha e waktu. Inchallah, lewru aloru mi tuubay. Si mi heɓi hunde kadi mi feeway. Si mi heɓi hunde kadi mi feeway. Wallahi, lan anduno suka goto hunjiɗo Qur'anul Karim ko woni, musidɓe. O wi honɗum wondanede mo si ari ha o jombi. O ettoto no feewira, kono ɓay o jombi, ko ɗon bandiyagal makko ngal fuɗɗi. Musidɓe, wona honjogol Qur'an on tun woni goɗɗum. Ɗum si oya karamo kojo yuɓɓi gimɗe o inni wo wondanede ma. Ya hafiza al-Qur'ani lasta hafiza, hatta takuna lima hafizta mutabbiqa. Madha yufiduka an tusamma hafiza, wa kitabu rabbika fil fuadi tamazzaqa. Ko an yo hunjiɗo Qur'anul Karim, wona a hunjiɗo, fondanede ma a gollitirali ko janguɗa kon, lasta hafiza, hatta takuna lima hafizta mutabbiqa. O inni ko honɗum nafata ma nde inneɗa ka hunjiɗo, tawi Qur'an Allahu tabaraka wa taala ko ɓernde ma no seeka. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim a yimay. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim a amay. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim a wujjay. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim a njatoto. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim a yuppay tuuɓe. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim a ɓonto seeniji. Ka hunjiɗo Qur'anul Karim an e hunjiɓe ɓen on serta. Ko ɗum so inni wo wondanede ma. Ya hafiza al-Qur'ani lasta hafiza, hatta takuna lima hafizta mutabbiqa. Madha yufiduka an tusamma hafiza, wa kitabu rabbika fil fuadi tamazzaqa. Ene, ko inde wonda ɗaɓɓude, iɗa hunji, ɗa wawi jangude Qur'anul Karim, tawa goɗɗo yiɗa heɓude sifa ma. Ene, a faala wonde sondel, jama on yonnoro ma tawa anda sumude. Ɗeyre ɓura ɗum. Ene musidɗo, kere a anda, si a laɓɓini, a arti e peewal ngal, ala ɓurɗo mawnude yahowo e dow ndi leydi si wona an ɗan hiɗa jeeya e maɓɓe. Musidɗo kere a anda wonde nede ma, ñalande darngal, ko Allahu tabaraka wa taala innete ƴawu. Jangu ƴawa, wono jangirenɗa non ko aduna. Kere a anda ko an hunjiɗo Qur'an on tun yaltata, yaha e dow leydi ndin, tawa ko e hoore malaikaɓe wonda e tippude. Kere a anda ko an yaltata no yahude, seppa, tawa ɓaawo ɗon hay kulle ɗen ko nder maayo no duwanade ma. Enen, a faala nandintinade hoore ma e sharrul bariya, baada an kunta khairal bariya. Ɓaawo nde wonɗa ɓurɓe moƴƴude e tagore nden, a faala nandintinade e ɓurɓe bonde ɓen. Nelaɗon nde ɓe maaki, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Kala o nandintiniɗo yimɓe, hare kanko ko e maɓɓe woni ko jeya. Kala mo ko ɓen inna wo, "Man shaba ala shay'in, shaba alayhi. Wa man shaba ala shay'in, mata alayhi. Wa man mata ala shay'in, bu'isa alayhi." Wonde nede ma kala on nandintiniɗo e hunde, o nanday e mayre. Kala on nanduɗo e hunde, wonde nede ma o maaye e dow muɗum. Kala on maayuɗo e dow hunde, o immintinte e dow muɗum, musidɗo. Kira yiyale woɓɓe goo immo ñala nder ngal no niggi nagganno. Hi, maynoɓe e barji, e soiréeji, maynoɓe e nokkele ko Allahu yeddete, hôtel ji, e kala none no o mayiri non, Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi." Kala bani Adam o immintinte e hoore ko maayi kon e dow muɗum. Woɓɓe inna ko ƴoyre, ɓe windude lande kaburu ɗen, haddo ko wudere, sa waali ka maayi ɓe ɓoote haa laaɓa, ɓe ƴetta ɗum ɓe naɓa to. Allah on ko inni, ko yusabbitullah, honno? Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, malum bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah on ko tabintinta ko ɓe gonɗinɓe, ɓe andanteede ma, hiɓe tabiti, nano Allah on ko nodduma, "Ya ayyuhalladhina amanu, aminu." Ko onon yo ɓe gonɗinɓe, gonɗine, karama ko ɓen wo, gonɗine ɗimmo on, ayi usbutu, tabite alal iman e dow gonɗinal moɗon ngal. Ndaaru oya sahabajo, nde o ari o tawi annabajo alayhi salatu wassalam, o inni, "Nelaɗo, miɗo lando on landal, miɗo faala yon humpitan, ɓawo nde humpitoɗon lan, hara mi landitotako hay e goto e ngal landal moɗon ɗo." Annabajo maaki wowlu. O inni wo, ɓay o landike ɓe ɗum, annabajo on ɓe maaki, "Qul amantu billahi thumma istaqim." Innu mi gonɗini Allahu tabaraka wa taala, ɓawo ɗon tabita kal jibali rasikh, wono fello iringo, hara jaɓale yiltade hay e ɓawo. Woni, "Qul amantu billah thumma istaqim." Innu mi gonɗini Allahu tabaraka wa taala, ɓawo ɗon tabitu, ñiiɓa e ko wiwɗa kon e muɗum. Hayno musidɓe, ɗum ɗo goto kala e meɗon no habbiti woni nde ɗo mayde. Fii kala en woɗɗinaali taw, so tawi no Allah woni hoddiri yeeso, en waawa ƴettude nokku ko haɗɗen ɗon fii en gaynto nde. Ko waɗi noon no woodi ko heddi piiji buy yeeso. Wallah, so ari haa a naatani, si ɓuri ɗo seeɗa ko ɓe yewtama ɗon kon, a taway no hawni. Kono en soggay seeɗa si tawi heɓaali noddooɓe, ɓaawo ɗon kañum kadi ndaare no rewnoro ɗen, ko waɗi waktu on hino raɓɓiɗa tun yo musidɓe julɓe. Ɓe inni no, "Wa haalani suratun fil ayn iz nazarat min hawli matla ma qad adhathani." Wonde nede ma ɓe yimɓe am ɓe suuriɗan ko kabru ɓe yehi, yaltitani mbi mbaadi ndi andantede ma ko ndimmi, ko ndimmi neɓuno hulugol. Mbaadi ni ɓen yaltiti e dow an. Miɗo huluno ndi neeɓi, ko mi nanayno wonde nede ma Munkar e Nakir are ko kabru lando. Wonde nede ma no mbaadi ndi andantede ma no miɗo hulayno, yaltitani mi sanga nde min ndaari tun mi yi'i ɓe. Wonde nede ma min hawli matla ma qad adhathani, ko ko mi laatino miɗo hulayno ko adi yo mi yiidude. Ɓe inni, "Min munkarin wa nakirin ma aqulahum qad halani amruhum jiddan fa afza'ani." He Munkar e Nakirin ari no landola. Ko honɗum mi wowlanta ɓe? Ko waɗi fiyake ɓe on hulɓinilan, ƴenƴinilan. Ta tawi non huluɗo, ƴenƴiɗo wawata wowlude. Ko mo hakkil mum ndiyeƴi wawata wowlude. O inni ɓay ɓe ari, "Wa aqaduni wa jaddu fi su'alihimu, ma li siwaka ilahi man yukhallisuni." Ɓay ɓe ɗo ɓe ari, ɓe immininmi, ɓe joɗɗininmi. Ɓaawo ɗum ɓe tinno e landagol lan lande muɗum, hiɓe lando lan tun, hiɓe lando lan tun, fi su'alihimu, hiɓe lando lan. E Allah o mi ala dey, si wona an yo Allah on, on mo andantede ma, no wawa lan sortude ɗo, kono wallito lan ɗo. Ndaaru. O bani Adama non, himo andi jaka. Nde nyande o ala ko sortamo ɗon, ko wallitomo ɗon, si wona Allahu tabaraka wa taala. Wondude e ɗum fof, o no duumi e yeddugol Allahu tabaraka wa taala. Musidɗo, wattan yila, tub ila Allah, tub ila Allah, tuubitoɗen, tuuben, ruttoɗen ko Allahu tabaraka wa taala. Ɓe inni, "Wa aqaduni wa jaddu fi su'alihimu." O inni, "Famnun alayya bi afwin minka ya amali, fa inni muthiqun bi dhanbi murtahinu." O inni, "E Allah on, ne min e dow an, e yaafogol lan, ko waɗi ko an mi yeli, ko an mi tanñini yaafoto lan. Ko waɗi min hande miɗo teddiri bakkatuji an ɗi andanteɗe ma ko mi waɗaɗi ɗin ɗon ɓaawo an, hare hande ka ɗin no hino e hoore an, fa inna murtahinun, ɗin ɗon hino waɗa e dande an, si mi jonnali ɗi, si mi etali mi rigili ɗi, woni mi sotta ko ɗon ko ko wiyete arrahnu, ko mi waɗana ɗum ɗon." Hikka ɗon ɓe maki wo wonde nede ma, "Taqasamat ahlu mali ba'da man sarafu, wa sara wisli ala dhahri fa athqalani." Taqasamat ahlu, wonde nede ma de ɓeygure nden senditi, mali jawdi an ndin, Ba'da man sarafu, ɓaawo ɗon ɓe ƴetti jawdi an ndin ɓe yehi. Wa sara wizri, wonti jooni dolle bakkatuuji an ɗin e dow keeci an ɗin, ko ɗum woni ko teddi e dow an. O inni non, heɗo musiɗɗo. O inni, "Wastabdalat zawjati ba'lan laha badani, wa hakkamathu alal amwali was sakani." Ɓeyngu an ko honɗum waɗi? Ɓeyngu an wattitiri lan e gorko goo, kono lontoo lan. O ƴetti on gorko ɗon, o ñaawini mo ko dow jawle an. Musiɗɗo, ndaaru. Ɓeyngu ma, ɓay o waalike o maayi, ko honɗum o waɗata? Ko yo ƴettu, o wattitira ma e gorko goo, ko o waɗanayno o ma, kala ko o waɗanayno ma, o waɗana o gorko sifa ɗum, maa ɗum ko ɓuri ɗum ɗon. Miijiti musiɗɗo, si tawi ko o sonnaajo haɗuno ma rewugol Allahu tabaraka wa taala, ko ɗum si ɓe inni wo, "Wastabdalat zawjati ba'lan laha badani", wayliti ɓeyngu an moodiijo goo, kono lontoo lan min. Ko ɓuri kande kon fof o inni, "Wa hakkamathu alal amwali was sakani." Hande kadi o ƴetti o gorko, o ñaawiniri mo e dow jawle ɗen. Hande kadi ko o gorko occupé galleeji ma ɗin, o gorko occupé magasin ji ma ɗin, ko o gorko occupé bitikaaji ma ɗin, ko o gorko occupé société ma on, ko o gorko occupé gollal ma ngal, bal ko o gorko occupé hay ko nder galle maɗa. Ya Allah. Wallahi, musiɓɓe, mayde no waɗa goɗɗum. Mayde no waɗa goɗɗum. Kala non mo hebilanaaki ɗum, gollanaali ko taweta ton, acca ni ga ɓen heddiiɓe ɗo. Ndaaru. O inni, "Wa sayyartu waladi abdan liyakhdumahu, wa sara mali lahum hillan bila thamani." Hande kadi non, sonnaajo an on ƴetti ɓiɓɓe an ɓen, waɗi ɓe kurkaadu o gorko jombuɗo mo. Ƴoogane kaawu mon, wuppane kaawu mon, rottane kaawu mon, ɓannane kaawu mon. Ndaaru. Hande kadi ko ɓiɓɓe ma ɓen woni kurkaadu o gorko mo andanteeɗo mo jombiti sonnaajo ma o musiɗɗo. Ɗa andi ko mo watta ɗum? Ko ɓeyngu ma. Wallahi ko ɓeyngu ma watta ɗum. Wallahi ko ɓeyngu ma watta ɗum. O ƴetta hande kadi ɓiɓɓe ma ɓe yanginoɗa, ɓiɓɓe ma ɓe wonnoɗa e faggude, ɓiɓɓe ma ɓe wonnoɗa e waɗande kala wo, ɓiɓɓe ma ɓe yiɗunoɗa nande fi mum dow, ɓiɓɓe ma. Subhanallah, sonnaajo on ƴetta ɓe, waɗa ɓe kurkaadu o gorko jombituɗo mo. Kadi heɗo, "Wa sara mali lahum hillan bila thamani." Wonta jooni jawdi an ndin no daganiiɓe ko alda e coggu. Ene o gorko wonɗo e encaissude location ji, ko honto o golli haa himo encaissa location ji? Koko jawdi ma, ko ɓeyngu makko ƴetti ɗum watti ɗum, ko ɓeyngu ma o ƴetti ɗum watti ɗum e junngo makko. Ene o galle ko woni arde naata bimbi kikiɗo o yalta, ki danki, o éponge, nde ƴe suddaaje, ene. Ko mbo soodi ɗum? Ko an soodi ɗum? An hande honto ma? Hita ko kaburu. Ɗo waali ton an e golleeji maɗa. Ɓeyngu ma haɗaali aduna o no kontini. Ko ɗum waɗi wallahi. Himo sikki wonde neɗɗo mo fii waalike maayi, aduna on dartoto fii a maayi, haɗa sikki sama kala musiɗɗo. Si a sikki fii a waalike a maayi, aduna on dartoto fii ɗum, a sikki sama kala. أقول ما تسمعون من الذكر والآيات، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musiɓɓe, kala wo ko tawi feewi e muɗum, no iwre Allahu tabaraka wa taala, kala wo ko tawi no ɓowli e muɗum, haray no iwre on toge shaytan. Gandal timmungal kan ko Joomiraawo tabaraka wa taala to woni ko heerani. Haray men nodditi on émission meɗen wiyeteeɗo Gandal e Faamu chaque vendredi e nder oɗo wiyeteeɗo Ajjama TV. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen tori no Allahu tabaraka wa taala watta barki télé on, yanñamo, waɗa barki e julɓe ɓen fof, kañum kadi reena mawɓe meɗen ɓen. Allahu tabaraka wa taala yanña diina kan haa ka hewta kala wo e ko leydi ndin, kala wo ko bani Adama hikkori. Haray no musiɓɓe julɓe, kala wo tawi ko feewi e muɗum, no iwri Allah on, kala wo ko tawi on tigi farji e mum, immorde e bindi feggol e ɗengal e kala no waytata, haray miɗo yaafini, ɗum ɗo wonaali ko on tigi anniyi, gandal timmungal ko Joomiraawo woni ko heerani. Fal ilmu inda Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق. مع القرآن.